hini kuule amen ko ummoto e leydi he gila e ngaluuji amen e kala ko woni yaaten e nyaawoji amen ndogata hen onon baa ɗum kono kono jananiyankoɓe ni kala dilluɗo min kabba min piya min kela ko minen tan minen ɓesguji amen so tawi neɗɗo wayi noon ngenndiyanke o ene wawi daraade wiyade haɗa ɗum ɗon Allah wawi noon taw ko goto Allah wawi taw ko ɗiɗo ɗum ɗon firti ko o darni lekki ki ngannduɗa e nder leydi he lekki ki ala ko wawi yarnu ɗum ha haara ha heɓta ndimagu leydi ndi sowona ƴiijam sagata mum so neɗɗo noon yeehi ha yettimo ɗon e pellital yettimo ɗon eko mbiyaten hankkandine e miijoji e wonta ɗano leñol mum ne heyɗi wonta ɗaño ɗano leñol mum heɓani ndimagu mum wonta ɗano ko leydi gonndi e ko leƴƴi goɗɗi ɗi jaggi ene kaɓɓi ene keɓti ene bonna ene cegnoroɓe e ɓornugal mumen e jangɗele mumen e diwgol mumen avion ŋaji e haalde peeje e ñaawoje ɗe ngannduɗa tawa ko heddi ko ne futti ne guitinan ɗon tan ne deƴƴi ne foɓɓa walla ne deƴƴi tan ne siipto e nde suudu mum walla ne ŋatto feɗeendu walla ne wiya ko ɓee ko bonɓe tawa wawa ardinde fittan mum jaɓa haɓeede ha fittan ndu jaran ɗum mudde leydi e ƴiiƴam mum siwto e leydi ndi jeeya ndi so tawi neɗɗo yettaki ɗon mi annda ngenndiyankagal mum saabu ɓe o haali ɗo hannde ɓe fof eko wi windoɓe poɓɓaneɓe en nganndi ɓen kam wona ɓeeɗon jogori dunje pittali mumen e kon abbo e mayde hannde ngam heɓtude ngam yoltude ko yooli ɗon ko walla ko jagga ɗon a futtindigiti ala ko mbawɗa hen jammanage hoore so wona ala ko reɓaten yo Allah ñaawa Allah di ko ñaawowo on wawi ñawde aduna on wawi ñawde laakara ñawre makko e aduna noon ko ma sagataɓe ɓe wiyoɓe ko ngenndiyankoɓe ittaɓe e nokkuji mum walla jogiiɓe gueɗe tigirigui tiiɗe ɗi ngandi goto fof ne wawi wurande goɗɗo ne wakkili yeyde fittan mum ha leñol ngol foof mayana ɗumen so tawi yimɓe jariɗo so tawi jomum yettaki ɗon ngenndiyankagal mumen basikke ala ko wawi gasde so haala noon so conférence uji so ɓornade so yimde sono wirini dasde paaɗe ñaaƴƴe anani so foɓɓante ko kelle so ndemo haɗete jamma ñalawma so rewɓe jimata ko jimɗum so ñañoji dewi koye mum so ba maale goni koye innu ɗum ɗum ɗo foof ɓa sikki koye toni tan haaɗi kono haqiqa o yettaki ɗon oɗon ɓa sikki mbustan berlaɗo e jinde mo ngannduɗa ala ko nafata ɗo woni ɗo haɗa huuɗo fudde eyyi ceerno Amadou jaafoɗa ko ɗum tan woni ko cikkumi e ngenndiyanke so tawi neɗɗo yettaki nde ɗon toɓɓere wawde rokkude fittan mum leydi mum ngenndi mum no ceerno Souleymane Bal en mbaɗiri ni ewa no Elage Oumar en mbaɗiri ni ewa no Abdoul Bocar en mbaɗiri ni no kamɓe tan ɓe kaalaten haqiqa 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 mayɓe leyɗele men ngam ndimagu mumen ngam ko ñoƴƴa ko ñoƴƴite goto fof heɓa haqqe mum so tawi neɗɗo waya noon ɓa sigi wona ngenndiyan heddi tan noon ko hankkadi ko dartoɓe gonɗen e ko siftiyoɓe gonɗen ko yimɓe kadi timdoɓe gonɗen haye tindi he e darti he no wiri ni darti hen ko darta dotta hen saji halta ko woni goonga ubba ɓe yaɓɓa ɓe woppa ɓe haala ɓe ɗum ɗo noon koɗo tan ponmi haadde ceerno Amadou ɗaccunon mi haqqe no kaalir mi so tawi wonno rewa hen lawol mi salmini musidɗo men yero sal kangoni kadi o naatiɗo hen ɓarwiɓe kadi bisimilla ɓe koko mami wi tulde dubaango e dingiral fulbhe kokorikoo international on jarama jarama tigui rigui ceerno yaya ceerno adama boubacar a nani ko mawɗo yaya haali ko so tawi ɓerde ma jaggama ñoore e firde ngenndi holno pirirta ɗum holko woni ngenndi adama boubacar ceerno Amadou Boubacar Dia nde ɗo helmere helmere ngenndi min kam goɗɗe hem ɗum ko seernalnoɓe kono tan min to baŋnge e faamuyam no paamirmi ni ngenndi tan helmere ngenndi tan ngenndi ɗe mi waɗi kono leydi ni nde wonno ceerno Amadou so tawi ƴeewama ngenndiyanke gay ngenndi gay wadde noon ko gueɗe ɗiɗi ɗeɓɓe surtout kono kam so tawi mi artitan e ngenndi
dibuatkan konya lady ni. Cuma buat ni kan konon jirun. Contoh non kaneli turno sifurini. Tangko ujo film banyak di foto. Kon kajo ni komona kono. Kon kue ni jendian kani kon kue ni jendian. Kon kam cuma buat ni emi jirun. Tang emi jatun atau network dia ni. Mungkin dibuat semata konon lady. Contoh non game lady, ejab lady. Kalau cuma yang kita dah dor to, nampak terlebih men, nampak terlebih yang golden. Kalau nampak tak, ha, dia n, dia don lady kalau nampak dia rentet to bangge gila kubuat nak, ha, itu anjur jadi baru kalau dia orang no, dia buat terkalau dia ada dia tu ni, buat nak dia don dia ni lady. Kalau kam bangge kalau tunjar dah, cara mudah tadi, dia ni dia macam ni mato lady. Tegi njarama rajooji meden tati e jukkude en bedo yewtere fayo dinde de yidde famde holko firti ngendi kono asli yewtere de wonno ko ngendi yankobe meden darani nobe lenyol ko ma dacce ha maya tande mawnide en duttanima yidde famde jimol musibbe meden hammeli namdal makko gadanal ko pirane kam kado hala holko firti ngendi yo firane kongol holko firti ngendi e ngal sanga wadanya andude hol gorbe ngendi yanki ko namdal puttal ko namdal badgal fayide so tawi en koddiri e miijoji men famde holko firti ngendi ngendi ko nokku omo wana leydi ngurandi omo wana diwan ngurandi omo wana wuro wurango kono omo wana ne kayne legal ngurangal dubdo firo ngendi ko dubdo rondi jodi non ma neddo fama dubdo anda holko ngendi sokli leydi holko sokli holko leydi dabbata holko leydi farnorto holko leydi jogitto holko leydi wurdata holko leydi wurata e ngan sanga so tawi won jiyado Allah gondo e ndi don leydi walla e ndi don ngendi hol sifa makko ko dum hammeli namdi sen kuddiri yidde famde ha bura labdi gede didi so tawi en ewide ma en pam ko hammeli soklunoko hol kanyum fannu yididi e der fouta ina addan en famde ko namdi ko holko woni gedal gadanal ko eden jogi fulbe inni tortobe deni yankobe ko be fulbe di kono be bere ko fulbe deni yankobe holko jeyi sababu mo ko beedo fulbe askitintobe deni yankobe be ngarino ha e dande windu ndu ene wi'e deni ko dum woni inde mum asli be ngaskiridi koye mabbe e ndundon weedu be biya deni yankobe dum do ko gotel e sifa ha buren wawde famde holbe neddo askitinto e leydi mum e ngendi mum kono holko jeyi sababu eɓe daraja ha daraja o wayni on ɗon daraja
ha be kebi wiyede deeni yankoobe e kene abbo e duuɓi temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e duuɓi nayi ko wondeɓe harbe yankoɓe wondeɓe so tawi en yiɗi mbiyen bonam golliɓe sabu ɓe laamima fuuta ɓe mbaɗi e mumen ko ɓe mbela kene abbo e duuɓi temedde ɗiɗi e pawɗi ndeke ko ɓe gaskitini e nduɗo windu wiyetendu deeni haaɓe gonti deeni yankoɓe addiniɓe darjireede wonde a faamide kamɓe hankkadi ɓe mbiyete tan ko deeni yankoɓe keɗel ɗimmel ngel ko nde fuuta sohli feccude fuuta muɗum o fuuta tooro o watti ɗum diwanuji jeeɗiɗi hoɗɗe e on ɗon diwan fof dokka inde inde torankoɓe ko tooro kono ɓe mbiya torankoɓe ɓe gaskitini koye maɓɓe e tooro ɓe mbiya torankoɓe heddiɓe ɓe mbiya laaw kono ko laawankoɓe ɓe gaskitini koye maɓɓe e laaw heddiɓe ɓe mbiya ko diwan boosee kono hoɗɓe e nder on ɗon diwan fof mbiya booseyankoɓe walla boose ɓeya mbiya damga ɓe gaskitini koye maɓɓe damga ɓe mbiya damgankoɓe heddo tati tati ɗi hen gooto wiya ngenaar ɓe gaskitini koye maɓɓe e ngenaar ɓe mbiya ngenaar naaɓe walla ɓeya mbiya yirlaaɓe walla mbiyaaɓe yirla morla won hen mbiya walla yir walla yirlankoɓe heddiɓe mbiya hebbi ɓe mbi koye maɓɓe hebbiyanaaɓe ayi gonngel ngel ko e wuro ngo jeyaɗa ngo piƴƴa ɗo mbotuma daasa wiya min amadou boukari jeyami ko e ɓoggue kono koɓe ɓoggue naajo walla jeyami ko tulde ala bomni komi tulde naajo mi askitinima hooram e wuro ngo jibinami ɗo mbotam daasa ɗum ɗo ina addana wiyede neɗɗo askitinede e hoore muɗum tawde ko ngenndi o yo hoore makko ko ngenndi yanke to tan haake so tawi jooni noon ko golliɗo ko wayno ceerno meɗen ceerno Souleymane Ball ko wayno Cheikh Oumarul Fouty ko wayno Baydi Katche Pam ɓeɗo ko lulluɓe lullirɓe wonde wonko golli e nder reedu Fouta Cheikh Oumar askitini hoore muɗum e Fouta tooro Fouta diwanuji ɗi fof o askitini toon hoore makko kono tawde ko gollal ngal daraniɗa daraniɗa ɗum e nder ngenndi ndi jibinaɗa wuro ngo jibinaɗa diwan mo jibinaɗa taw yimɓeɓe fof kadi ene nganndi wonko golluɗa ko golluɗa ko ma woni ka ñamminɗo heyduɓe haa kaari walla woni ka piiɗo haa muusi walla woni ka jooltuɗo hujjaaji joolinooɗi e ngaan saanga yimɓe ɓe kettan ma wonde kaari ko golli ko gollal makko ngal no waɗ no way wadde fayida ni ɓe gaskitina on ɗon jiyaaɗo Allah e ngonɗon wuro walla e on ɗon diwan walla e ndin ɗon ngenndi mbiyeteendi leydi ko ɓeeɗo ngenndiyankoɓe hammeli namdi wadde ɗo jooni jooni en paamat
hol potdo rokede inde ngendi yankee